إن لله عبادا فطنا عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتن طلقوا الدنيا وخافوا الفتن نظروا فيها لما علموا نظروا فيها لما علموا أنها ليس لحي وطنا أنها ليس لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا صالح الأعمال فيها سفنا وي الله ني جوغي وي الله ني جوغي جيابم جيابم بن كو جوجبي بن كو جوجبي ndedo joyre non ndedo joyre non wana joyre funtude yimbe wana joyre funtude yimbe wana joyre wana joyre wawde halde wawde halde hada haqillaaji hada haqillaaji heba ko woni juude yimbe heba ko woni e juude yimbe walla heba berde mabbe walla heba berde mabbe ala wana nden joyre ala wana nden joyre ko joyre yarawi ko joyre andude ko nafata dum andude ko nafata dum woni andude ko nafata dum woni andude ko nafata dum ko ittude hakkille ma mbada e Allah ittude hakkille ma mbada e Allah itta berne ma mbada e Allah itta berne ma mbada e Allah ngasaton so Allah jabanima dum so Allah jabanima dum Allah jefta aduna mum kadi wada e juude ma Allah jefta aduna mum wada e juude ma hayso heewi o heedata hakkunde ma e Allah o heedata kanko aduna o hakkunde ma e Allah Allah jabata aduna o heeda caggal dum he hakkunde ma e Allah jabata aduna o caggal dum o heeda hakkunde ma e Allah wonno a yetti mama mo e wonno a yetti mama mo o wi ko be jojbe na talaqud dunya aduna soko kordo Allah wonno aduna soko kordo Allah wonno be ceri dum wa khaful fitana bi kuli fitinaaji aduna e ngojaaji mum e soklaaji mum e komtooji mum fof be denti be kucciti e Allah nadaru fiha lamma alimu annaha laysa li hayyin watana debi jeewi aduna o benjanana wonde o do aduna o wana hodande neddo gurdo ala way ko neddo jahowatan ina dawi e wuro ina fayi e wuro ton jogori waloyde o yehi ha o tampi o hebi les lekki o nyallini don o aniyaki walde don so fofti matan o benna kambe aduna be mbadi dum ko lekki embadi aduna o mayo wolo wi jaaluha lujjatan jefti aduna o embadi dum tewru mayo wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna jefti golle moje anniyaji moje pewal e mojjude embadi dum lana be njoli hen be tacci aduna o be kedoyito be keddi ga e be nguri e be nyama e be njara ha fodde ko Allah tajannobe ko e ngurnam aduna jaatiji di tawto e berde to caggal mayo berde de kam ko ton tan gonno dum woni serembe be yettibe Allah be dum wadi sa joddini aduna joma aduna o adda aduna wada e juude ma kono sa woppima a hucciti e aduna aduna ya andu ko zillun za'ilun o wi aduna ya andu ko buri daridi koko iwata don koko nattata wodde kadi ko buri matan neddo sa wi ada rewa e beluma ina heedi yeso ma anyalla dogde hanangi muta a heptotako kono sa woppi a yihi tan belu rewa hen sa woppi a runtima yihi rafta e ma ni tan wayi sa hucciti aduna a heptotako sa runtima dum aduna rewa caggal ma allahumma salli ala rasulillah bismillah ma jono futa jalo yettode wodani allah leydindi ina jogi sirru labal dum ina e weyo he ina e weyo he ina e weyo he
he dum wadi dum wadi neddo so tinni ma seeda tan neddo so tinni ma seeda tan ayato buru heewbe ayato buru heewbe sirro woni ko e leydi he sirro a woni ko e leydi he dum kadi ko arzigaaji modon dum ne kadi ko arzigaaji modon jewaliyaabe be Allah yaltini e mon poti jewaliyaabe be Allah yaltini e mon be no poti no be poti yow mujjube no poti yow mujjube no poti wa ma aktharahum be keewi sanni dum wadi enen ne jarno wi dum wadi enen ne yo Allah reftini ne pele mabbe yo Allah reftini ne pele mabbe yo Allah reftini ne pele mabbe Allah reftin en e pele mabbe tawa ko qadaman bi qadami tawa ko felo e felo yo Allah wadan en non yo Allah wadan en non niyatan to anniyaji men wa qawlan to kongudi men wa amalan to golle men wa harakatan to dillere men wa sukuna to dajre men kala fof yo Allah wadan en taw ko ala ifrihim fo yo Allah wadan en dum taw en defti dum e sagal mabbe e batteji mabbe non batteji ko moji ne wonno batteji mabbe ko moji ah ko moji ko moji koy sarwi e mojo sarwi e mojo jom batte moji jom batte moje annene moja annene moja andanya batte moje ndanya batte moje ndanya kadi battane moje ndanyane kadi battane moje yo Allah wadan en non yo Allah wadan en non bismillah mobe jaro wi bismillah modon ko onon biyata ko toli mun onon biyata ko toli mun on yi ka mon on yi ka mon wari ka mon on ari ka mon ah bismillah mo bismillah modon mi den wirno on ka fondoji amen jeda wi be wirni on ka fondoji mabbe onon ko onon ko ton hejoto onon ko ton hejoto bismillah mo bismillah modon kala no kebinirda kono on kebinirta kebinirta non kebinirta da non chowede potasa non chowede potasa wodi tinno henno moji wodi tinno den henno moji yo Allah won ballo yo Allah won ballo yo Allah fandinan en yo Allah fandinan en yo Allah roku en yo Allah roku en ko jidden ko ko jidden ko e ko jidana den ko e ko jidana den ko ko jidana den ko non buri mawnude e ko jidden ko ko jidana den ko non buri mawnude e ko jidden ko sabo yidan be en be buri en andude ko nafata en sabo yidan be en be buri en andude ko nafata en kambe ne juude mabbe to mbaawi bellade ha kebato enen juude men mbaawa yottaade ton kambe ne juude mabbe to mbaawi ballare ha kebato enen juude men jottata ko ton ton non ton non to juude mabbe de kebato to juude mabbe de kebato so ton be mballanto en be ngaddana en ko ton be mballanto en be ngaddana en way ko non nyalel way ko non nyalel waadi e yummum ni waadi e yummum ni ngel wawa do ngel wawa oroyde ngel wawa oroyde kangel ko do ngel huma do tan ko do ngel dari ngel be ngol huma do ko don tan ngel wawi haade yumma o nyalla yaade yumma o nyalla yaade kon so arti kon so arti kala ko nyaami ton kala ko nyaami ton kangel tan muynata kangel tan muynata dum kon non almube mbayi non almube mbayi wadde en jetti Allah yarno dum wadi en jetti Allah en jetti serembe men en jetti serembe men ay Allah yobbe mojere yo Allah yobbe mojere jahi rasulillahi innallahi jahi rasulillahi innallahi barki shaykhina ahmad tijani barakati shaykhina ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala anhu barkeji serembe men e serembe men barkeji serembe men e serembe men barki cerno e serembe men barki cerno e serembe men ya bandiraabe bokk be mbeltima cerno bandiraabe bokk be ne be mbeltima dendangal bandiraabe to urno fo mi mbeltima dendangal to bandiraado umuri no fo be mbeltima min do ima min do ima yo Allah jabanen fo yo Allah jabanen fo fo roke en watti ni mo wuri yo Allah roku en ne watti ni mo wuri ya nabiyil mustafa wa ashabihi ya nabiyil mustafa wa ashabihi shaykhina ahmad tijani barakati shaykhina ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu radiyallahu ta'ala anhu barkeji seram be men e seram barkeji seram be men serem be mumen barki cerno e serem be barki cerno e serem be fatiha salatu fatiha fatiha salatu fatiha kala yo tawni hen hajuji mudum woni kala yo tawni hen hajuji mudum haro